On calminama so tawi ka koɗo tinno waɗa abonné mbaɗa activer cloche o pour so vidéo keso ari mbawa tinde mbaɗa j'aime woto jejjite wadde partager bandiraɓe. Bismillah mon e nder Pular English. You welcome in Pular English. Assalamu alaikum. Ha joni eɗen jokka jangude present continuous. Eɗen gandi gurnam waɗi ko geɗe tati. Koko yawti ɗum ɓenni, ko wona e dow mum ɗum woni joni, ko arata ɗum woni ko suwataw. Ko yawti ko yerondirta e anglais ko past. Ko wona e dow mum ko woni joni ko present. Ko ɗamina en ara ko woni ko arata ko future. Joni holmo gonɗen e jangude ko joni o woni ko gonɗen e dow mum ko woni present continuous. Bindol dowgol present continuous ko kanyum gonɗen e jangude. Joni ko gonɗen e dow mum ko I am working. Mbeɗe golla. Ayi, gonmi ko e gollude. Wadde a andi ɗo o wonɗo o woni ko e gollude. Jejit ko yawti ko jijita ko arata ko ƴetta joni o. Ɗo to flash o toɓɓi o on woni mo gonɗen e jangude. Ƴew less. I am working. Mbeɗe golla. Wona I work. What we I work? Ala ɗo gonɗa e gollude ɗo kutortoɗa ko I am working. You are sitting. You're sitting. Ada jodi. Wadde pamara komo kaldata o e on saha omo jodi, omon ɗon jodi. Ɗo mbiɗamo you sitting ɗo ko omon ɗon ha joni omo jodi. Wona you sit. Wadde ko present continuous kalta woto wi you sit. You are sitting bita. Ono work biya I am working. Wona I work. Woto wi I work. Woto wi you sit. Some examples. Yoga e misaluji. Aliu, come on. No, I'm working. Aliu, argay. Ala, gommi ko e gollude. Wadde a fami Aliu ɗo wonɗo woni ko e gollude ko ɗum haɗimo accude golle makko ɗe o rawnoto ma. Aliu, come on. Aliu, argay. No, I'm working. Ala, gommi ko e golle. Are you watching? Bele gonda ko e yebde? No, I'm reading. Ala, gonmi ko e jangude walla gonmi ko e lirde. Are you watching? Bele gonda ko e yebde? Ɗo gonda ko e yebde? No, I'm reading. Ala, gonmi ko e jangude. Humaida is having a shower at the moment. Take an umbrella with you. It's raining. You can turn off the television. I'm not watching it. Why are you under the table? What are you doing? Listen, somebody is singing. Humaida is having a shower at the moment. Humaida ene loto osaha. Take an umbrella with you. Nawar parasewal. It's
raining ene toɓa. You can turn off the television. Aɗa wawi ñifde tele o. I'm not watching it. Mi yeɓanimo. Why are you under the table? Sabu hulɗum ngonirɗa lesta balto. What are you doing? Holko ngonɗa e wadde? Listen. Somebody is singing. Heɗo won gonɗo e yimde. Bandira bisimilla mon e Gunas Travel. Gunas Travel ari wallondirde men e ɗalle men. Kala ɗo jiɗɗen yaade e aduna he. Afrique, Amérique, Asie, Europe, hay Océanie. Jimmi yaade ko Daka Madina Gunas, jimmi ko yaade Gammu Tiwawon, jimmi ko yaade juuriyade Cheikh Oumar Foutiyou Tall, jimmi ko yaade Fas Maroc e korka hemi juuriyo Cheikhna Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anu jokkodiri e Gunas Travel. Fof biyeji muɗum ene woodi tawni weeɓi. So woni groupe ma ɓur webde. Numéroji maɓɓe nan ɗon 77 553 53 43, goɗɗo ko 77 560 62 61. Gunas Travel ene pari wallondirde e men e kala sifaji beɓɗi newiɗi belli. Gunas Travel. On jarama no fewi e jebgol bandiraɓe. Oɗon jijite wadde partager, abonné, aimé. So wonko jiɗɗa namdade waɗ commentaire. Yo en jewdir ñanonde. Bye.